Au sujet d'un attaquant qui nous tient. Ko fati o francinajo fiɗo ballon luluɗo nder windere nde yuɗo Ligue 1 to France tawaɗo hannden nder Liga mo Espagne o anditi jaati ke o Kylian Mbappé hannden wonude mo gardinaɗo ngam luggi imo wondi caɗele mawɗe so wiyama kokkomo hono tindinoje walla baginoje holko mbawɗon wiide Kylian Mbappé? Quel conseil vous lui donneriez à Kylian Mbappé? Déjà, je suis quand même un peu déçu de voir cette vague. Ko idi welani e am yiide ngol wasgol teddingol mo sabu kala ko wawi wonde eɗen gandi wondema ko neɗɗo ɓoyɗo daranade Faransi omo tawano e ɓurɓe hollirde darde fayodinde nde Faransi folata desewal aduna yankowal mum ɗimmal ay yunani duuɓi ɗiɗi tan ko seeɗa o folda e maɓɓe ngal desewal lawol tataɓol caggal ɗum fof ñiŋoje no waɗe e hoore makko fijo ngo rokkata neɗɗo hakke mum eɗen gandi ɗum kono ko wayi ni ina hani wadde o wowtani taw sabu omo woni e sahaji sattuɗi. Mais je préfère avoir une adaptation difficile à Madrid que kono yiyande am o heɓa caɗele wowtugol to Real Madrid ɓuri o wona e kippu mo anduɗa fof no weɓanimo ɗum no foti mo janginde sabu wallat mo ha o ɓura ɓeydade no walla kadi kippu mo France kono ɗum ko piiji tawaɗi e golle fijowo ballon ina wayna gañagol hen ni kono ɗe fof ko gueɗe balloɗe pijowo o ha golle makko ɓura fayodinde. Moi je vois ça un peu comme un Tiger Woods qui avait du mal pendant un moment à retrouver son jeu et une fois qu'il l'a retrouvé il est redevenu le Tiger Woods que tout le monde aime. Ina wayna Tiger Woods omo jogino caɗele mbaɗe ni e jamanu goto caggal ɗum en yi wondemo o heɓti darde fayodinde e nde yimɓe ɓe gandirnomo nde. Kylian omo woni e sahaji sattuɗi e makko kono ko kanko falano yaade toon ɗum noon miɗo andi mo omo sikkito kono kadi omo jogii hoolare. O wiide delle ko oɗon jogii ɗaminare makko? Ey joni ne tawtoren Kylian Mbappé omo ɗo